بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على وعلى آله وأصحابه أجمعين. Imaamu rahimahullahu ɓe maaki: باب ويأتيك بالأخبار من لم تزودي. ويأتيك، باب ويأتيك، hino addande ma, maa hino arde ma, بالأخبار، humpitandeeji ɗin, no addande ma humpitandeeji ɗi, maa no arde ma humpitandeeji ɗin, ɗum woni humputugol ma ko woni feƴƴude maa ko wonaa wowleede maa ko wonaa waɗeede. Ɗum hino arde ma, maa hino addande ma ɗum, من, on neɗɗo tawɗo, لم تزودي، a yooɓinaali mo, a jonnaali mo njooɓa yo yahu o humpitoyo ko woni feƴƴude kon, maa o nanoya ko wonaa wowleede kon, o addane ɗin humpitandiiji. Bi maana ko woni feƴƴude kon, hay sa nelaali goɗɗo yo yahu o humpitanoya ma ko woni feƴƴude o addane, maa yoɓaa goɗɗo no woniri woɓɓe goo hiɓe yoɓaa fii ɗin piiji, wano journaliste e ko nanndi hen, gollayɓe ɗen golle hiɗen anndi. No woodi jinndayɓe ƴetta, mooɓindira humpitandeeji, mooɓindira habaruuji, addana neɗɗanke on. Nelaaɗo non, sallallahu alaihi wasallam, maaki e fillitagol konngol ko goɗɗo e yimooɓe no yewtaynoo, wonde hino addande ma humpitandeeji ɗin, maa hino arde ma humpitandeeji ɗin immorde e on neɗɗo tawɗo a jonnaali mo njooɓa yo fii yo yahu mooɓindirane ɗin humpitandeeji. Bi maana hatonjinaaka yoɓaa goɗɗo yo addane information. Hatonjinaaka yooɓinaa goɗɗo yo addane ɗum. Ɗum arete tun. Ɗum aray tun. Goonguɗum mum e fenaande muuɗum. Neɗɗanke non moƴƴaaka o waɗa golle makko jooɗagol, kanko emo faalaa tun humpitaade ko woni feƴƴude ɗo, ko woni feƴƴude to. Tentii ko yowitii e fii makko, ko wonaa wooleede fii makko, e ko nannditata e sifa ɗin piiji. Naam, ella alaa ka on tigi humpitoo ko woni feƴƴude kon e weeyo ngo o wuuri ngon e mum. Ella alaa e muuɗum fii humpitagol ko woni feƴƴude kon, e ko tawata wonaa kadi ko soholinta. Ɗum wonaa ko ƴettantee tan juutuɗo kadi. Si ko a heɗitotooɗo radio, a heɗitike journal bimbi, a annday ko feƴƴi hankin kon fof. So a accii haa kiikiiɗe, a heɗitike e nder miniti 5, a annday ko feƴƴi ñallal ngal fof. Ɗum wonaa ko ƴettantee tan juutuɗo. Ɗum wonaa ko yo goɗɗo waɗu ɗum golle mum. Kanko ka yiyaa o himo heɗitoo radio, ka yiyaa o himo ndaara télévision, ka yiyaa o himo huɓɓini, himo connecti internet, himo faalaa anndude kala ko woni feƴƴude e suudu, kala aduna on, kanko himo faalaa anndude ko woni feƴƴude muuɗum. Faayida on honɗum e muuɗum? Ɗum woni faayida on e muuɗum. Hein? Naam. Wi'uɗen ella alaa on tigi ka humpitoo goɗɗum e mum. Ko tawata ko mo mari haaju. E piiji goo no woodi tedde si ko a jannoowo maa si ko a waɗoowo da'awa. Piiji goo no woodi tawa hiɗi yuɓɓondiri. Hein? Ko tawata no haanaa humpiteede, ko tawata no haanaa ɓanngineede, ko tawata e ko nannditata sifa ɗin piiji. Kono almuhim, ويأتيك بالأخبار من لم تزود. قال رحمه الله، حدثنا محمد بن الصباح، حدثنا الوليد بن أبي ثور، عن سماك، عن عكرمة رضي الله عنه قال، o maaki, سألت، mi lanndino Aisha, yumma men Aisha رضي الله عنها، هل سمعت، hara a nanii, رسول الله، Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم، يمثل، himo ñemmbina, maa himo Ko ɗum wiyetee himo sifo shi'ran gimi qat haynde wootere. A nanii Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam no ñembina yimoowo haa hannde. Anndi noon shi'ir e ghina, toujours a anndi jooni ɗo naa gootum. Shi'ir e ghina ina gootum. Hein? Shi'ir ko yewtereeji yuɓɓaaɗi, ko e ɗee gay balɗe ɗo gay jannguɗaa Sullamul Wusul, ko shi'ir. Manzumatul Mimiya, ko shi'ir. Manzumatul Ha'iya, ko shi'ir. Lamiyatul Tullab, ko shi'ir. No inne manzuma, no inne shi'ir, no inne qasida, fof muɗum no selli. Ndaa si faamike. Idan ɗum ɗon no ɓe, a feƴƴii jooni mi wi'eede shi'ir, miijoɗaa ko musique. Ka? Hein? Kano woodi e meɗen wi'eteeɗo ɗo hannde shi'ir, o miijo ko musique, wondude e aalaaji mum fewndiiɗi hannde. Ka? Huunde nde on tigi feƴƴinde, yo feƴƴinde hoore makko. On saa'i, fa qalat, neene Aysa maaki, ahyanan, saa'iiji go'o, Nelaaɗo laatino, iza dakhala, si ɓe naati, baytahu, ka suudu maɓɓe, yaqulu, ɓe maakayno ngol ɗo gimol, ko kuntun e gimol. Anndi shi'ir, ɗa anndi jooni, ko binndol timmungol. Nguddun e muɗum ɓe inna sator. Si innama gimol, ko binndol timmungol ka, wonaa binndol timmungol? Keerun no hakkunde mum ka alaa. Idan kuntun ngo e ɗum. Hein? O ɓe ɓeytude mo hiiɓi ɓen no anndi fii muɗum. Ma heɗotooɓe ɓen no anndi fii mum. Ɓay noon mi tanjinaaki enen ɗo no woodi mo beytaali heɗaaki. Gasa no woodi mo janngaali nde, maa si wonaa fii beytirɗi, ɓay woɓɓe ko ɗum waɗaynoo golle mum. Almuhim, Nelaaɗo hino maakayno, hiɓe maakayno kenen si ɓe naati ka suudu maɓɓe, "Wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi." Ɗum ɗo ko nguddun e gimol. Gimol no mari ko ɓe innata kon sadr e satar. Sadr ko nguddun aranun kun ma fuɗɗoode binndol ngol, satar ko lannoode muɗum ɗo. "Wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi" ko satar. Amma sadru muɗum on, "Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila. Wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi." "Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila." Ñalaaɗe ɗen feññinante huunde nde a anndaano. E nder feƴƴugol samanuuji ɗin, e nder feƴƴugol saa'iiji ɗin, aray e ɗum, a hawrondiray e ɗum, a nanay e ɗum, a yi'ay e ɗum huunde nde a anndaano. Huunde nde a miijatanooka fii muɗum. "Wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi." Na ko hikma molnaaɗo ni. Nde ɗo yewtere ko ɗum wiyetee, ko ɗum karamokooɓe ɓe wi'en yewtuno ɗum fewndo fuɗɗotoɗen Manzumatul Mimiyya. Karamokooɓe ɓen maaki shi'ir, ma nazm, ma qasaid, ko haala. No wayi wano haalaaji hedditiiɗi ɗin. Ɗee ɗoo defte, masalan, wano sifa ɗee ɗoo, ko winndi e sifa ɗee ɗoo, ko ɓuri jaalaade, kono ɗoo ɓe innata nasr. Ko annduɗen fii muuɗum. Ɗoo ko nasr, ko haala nii kadi. Sifa defte ɗe jannguɗaa, Manzumatul Mimiyya, Ha'iyya, Daliya e ko nanndi hen, Lamiyya e ko nanndi hen. Ɗum ɗon kadi ko haala. Fow ko gootum. Hay si tawii no ka yuɓɓiraa non hinaa gootum, kono fow ko haala. Ko tawata kon hino moƴƴi e mum, hino moƴƴi. Ko tawata kon hino boni e mum, hino boni. Goɗɗo no wowla sifa kaa ɗoo haala, o winnda sifa ɗum ɗoo, taa ko yennoore wonirata. Taa ko noddugol e sirku, noddugol e bidi'a, noddugol e keeferankaaku. Ko haala le. Kan ɗon no moƴƴi. Fii wonaa shi'ir no moƴƴi. Moƴƴa. Goɗɗo no waɗa si'ir, tawa ko fii ganndal o woni yewtude, fii tawhiidi o woni yewtude, fii neediiji moƴƴi o woni yewtude, ko lislaamu o woni mantude, ko jihaadi o woni rerɗinde e mum, ko jikkuuji moƴƴi o woni noddude e mum. Laamiyatu Tullaabi yewti fii ganndal. Manzumatul Mimiya yewti fii ganndal. Sullamul Wusul yewti fii tawhiid. Wa hakaza. Idan moƴƴuɗum muuɗum ɗum no moƴƴi. Bonɗum mum ɗum no boni. Nelaaɗo maaki, "Inna min ash-shi'ri, inna min al-shi'ri hikma." Hino e ash'aariiji goo, hino e gimɗi goo, tawa hikma moolnaaɗo hino e nder muɗum. Wano sifangol ɗoo nguddol, "Wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi." Hino addande ma humpitandeeji on mo a yooɓinaali, a jonnaali njooɓa yo mooɓindira ɗe adda. Ko hikma moolnaaɗo non. Bal aroyay e hadiise ɗimmo on, ka Ibnu Abbaasi ɓanginanta en ɗum ko haala annabaaku non. Hay si tawi gimoowo yimoowo yimii ɗum, kono ɗum ko ma'ana haala annabaaku. Tata annabaaɓe ɓen no wasiyaade yimɓe mum ɓen, ta ɓe jooɗo e sokolirgol haala, e ta ɓe nanngu yoɓugol yimɓe, yaw ɗaɓɓitanoyaa lan ɗii ɗoo humpitandeeji, yaw heɗitanoyoɗaa lan ɗum ɗoo, laa. Fii honɗum? Honɗum e faayida woni ton? Aray hay so a lanndaaki. Naam. Ɗum ɗoo tindini wonde gimɗi tawɗi no mari hikma, no mari faa'ida, ella o alaa ka neɗɗo jannga ɗum, ka o wowla ɗum, ka o dallinora ɗum e yoga e alhaaliiji, o seedintinora ɗum, kono wonaa dalil diinayankeejo, kono mo seedintinora ɗum, himo semmbinira ɗum yewtere makko. Ella o alaa e muuɗum, si wonaa ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗataano tamathul ngol ɗoo gimol. E waɗataano misal ngol ɗoo gimol. E ko nanndi hen. En aroyay ley ga ella alaa heɗitagol e ɗi sifa ɗi gimɗi. Masala wono muqaddima risala. Muqaddima risala on, aqida on, gasara woɓɓe e mooɗon no janngi qasida makko on, karamokoojo goo no yuɓɓi, o waɗi gimɗi. Muqaddima risala on, bal risalatu Ibn Abi Zayd, nde foppet mayre, nde waɗa manzuma. No woodi nde foppet mayre ka nde waɗa gimɗi. Risalatu Ibn Abi Zayd, nde foppet mayre, no woodi ka nde waɗa gimɗi. Naam. Idan, ella o alaa e ɗum, ella o alaa janngugol ɗum, ella o alaa e heɗitagol ɗum, ko tata kon no mari faayida e mum, ko tata kon no mari hikma e mum, ko tata kon no mofti rerɗingol e ko moƴƴi, rentingol e ko boni. Naam, mutunuuji ganndal ɗin ɗi buy e majji. Alfiyatu bun Malik, ka nahaw, e ko nanndi hen, e ko nanndi hen, e ko nanndi hen. Ɗo ko mutunuuji tawɗi no wallitoreede e fee ngal ɗo ganndal. قال رحمه الله: حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن ليث عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس maaki: إنها كلمة نبي. Honɗum woni ɗum? ويأتيك بالأخبار من لم تزود. Ko kalimatu nabi. Ko konngol annabaajo ni. Konngol annabaajo, sallallahu alaihi wasallam. Naam. قال رحمه الله: باب damal ما يكره, huunde ko añaa, من التمني, immorde e yelagol ngol. Yelagol, jooɗagol, waɗa ka ɓernde mum no faalaa huunde kaari, no yelii huunde kaari, no yelii huunde kaari. Tawa alaa daranaade e alaa gollude ko okkata ɗum huunde nden. Tawi noon, ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. Miɗo yelii wonugol ganndo, miɗo yelii wonugol alɗuɗo, miɗo yelii wonugol ingénieur jo, miɗo yelii wonugol lanɗo, miɗo yelii ɗum ɗo, miɗo yelii ɗum ɗo. La. Tawa daranaaki fii no ɗum wonira. Si ɗay mo kala e men no yelii wonugol ganndo, kono jooɗagol tawa janngataa, maa si janngii rewtotaako, maa waɗataa iltizaam, maa jokkataa laawol gaseteengol reweede ngol, inna no yelii wonugol ganndo, ɗum wonaa sama kala non. No yelii heɓugol ɓiɗɗo kono resataa, no yelii heɓugol jawdi kono gollataa, ɗum wonaa sama kala non. Naa ɗayre non. Ko ɗayre non, ko noon e ko mo yaagal. Naam, piiji goo non no woodi yelagol ɗi no harmi. Piiji goo no woodi yelagol ɗi ko fijindaaru, ko samakala, no añaa. Masala wano yelagol wonugol annabaajo. Ɗum ko huunde harmunde. An non yela okkataande. E ko nandi hen, e ko nandi hen. Maa yelagol ko kaari jogii, ko jawdi kaari ndi, yo iwe junngo makko ara en. Ɗum ko ngañaneendi. Maa ganndal kaari ngal yo iwe makko ara en. Kono ella alaa yelagol heɓugol sifa ko kaari mari kon. Wondude e daranagol no ɗum heɓora. Ella alaa e muɗum. Ɗon anndi hadis, ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, karamokooɓe sunanuuji ɗin no jantii mo wonde addunuya li arba'in. Aduna on ko fii yimɓe nayo. Ana kala mo yiɗaa ka anna, ko o gooto e yimɓe nayo. Marɗo, neɗɗo marɗo ganndal e jawdi. Tawa jawdi ndin, taw ganndal ngal. O gollira ganndal ngal, maanaa o waɗa ganndal ngal imaamu jawdi ndin, ganndal ngal yeetoo mo ko honno o warrata en, on woni go'aɓo. E neɗɗo on ɗon ɓuri toowude darde. E neɗɗo marɗo ganndal maraa jawdi. O yeloo hara himo marnoo sifa jawdi ko kaari mari, tawɗo no depansude fii laawi Alla ɗin. Kanko e kamɓe ɗiɗo ɓe fota baraaji. Marɗo ganndal e jawdi. O golliri ganndal ngal e nder jawdi ndin. O depansi ndi ka ɗaɓɓaa depanseede, taa kadi ko fii Alla. Oo ɗoo fii alal manasir. E neɗɗo marɗo ganndal kono o maraa jawdi. O yeloo kanko nun, kanko kadi hara himo marnoo jawdi wa ko oo ɗaa mari kon, o waɗa sifa ko oo ɗaa woni waɗde kon. Kamɓe ɗiɗo ka baraaji ɓe fota. Woni ɗiɗo. Tammo on marɗo jawdi mo maraa ganndal. Hawtindirɗo hakkunde majjere e jawdi. Majjere nden ɗowi mo e fee jawdi makko ndin, o waɗi jawdi ndin, o tooñiri ndi, o lorriri ndi, e ko nanndi hen. O salii tottude haqqe mayri. Oo ɗoo no ka ɓuri jaasude e alhaali. Nayaɓo on mo maraa ganndal, maraa jawdi. Kanko kadi o yelii hara himo marnoo sifa jawdi ko oo ɗoo majjuɗo mari, o waɗa sifa ko on ɗoo woni waɗde e boneeji. Kamɓe ɗiɗo ka bakkatu hiɓe fota ter. Kamɓe ɗiɗo ka bakkatu hiɓe fota ter. Idan, añangol goɗɗo ko o jogii e moƴƴere, ɗum hiɗen anndi ko ngañaneede. Kono yelagol heɓugol wano nden ɗon moƴƴere kañum kadi ko aldaa e kaari jogii nden moƴƴere kon, ella alaa e ɗum ɗon. Kono kadi hattugol ka yela ɗon daranaaki fii no ɗum heɓora, ɗum ɗon mo kala no anndi ko fijindaaru non, ko puyndan non, ko ɗuytagol hakkil non. Idan, baabu ma yukrahu min at-tamanni. Qala rahimahullah, haddathana Musaddad, qala haddathana Abu Awana, an Umar bun Abi Salama, an abihi, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, idha tamanna, si tawi yelike, ma si tawino yelaade ahadukum goɗɗo e mon, falyanzur, yo ndaaru de o tasko, ma yatamanna, ko o woni yelaade ko. Nde hiɗa yelo, ndaaru de taskoɗaa moƴƴa ko wonɗaa yelaade ko. Ko moƴƴere wonɗaa yelaade, ko ko moƴƴi wonɗaa yelaade, kono dagori wonɗaa yelorde, ka wonaa. Tigi de yo ndaaru moƴƴa o tasko. An non neɗɗo no nanngitiri e ɗum. Fa innahu, tabiti kanko, la yadri, o anndaa, ma yu'ta, huunde ko o okketee. O anndaa huunde ko o okketee kon. Idan, ɗo tindini neɗɗo yo hittinan golle, o daro, goɗɗum e sanaduuji ɗi ɗo hadiise no lo'i, hadisaaji no lo'i. Kono ma'ana on sikke alaa hino selli. Naam. Qala rahimahullah, la tusammu al-inaba al-karma. La tusammu, wata on innu al-inaba. Ngal ɗo leggal, leggal inabu ngal. E wata on innu ngal al-karma, nde ɗo innde. Alkarma, wata on innu leggal inabu ngal alkarma, nde ɗo innde. En janngi hadiise ɓaawo goo wonde nde ɗo innde ko honɗum nde feppondirani? Ko hombo nde feppondirani? Ha? Ko gorko julɗo. Ko neɗɗo julɗo nde ɗo feppondirani. Ko wan non karmu, ko ƴetta ɗum e karamu, beteyaagal, teddugol, moƴƴugol. Jooni non, moƴƴugol, taa ko moƴƴere tun iwrata e muɗum, haala mum kan, golle mum ɗen, jikku mum on. Alhaaliiji muɗum ɗin fof no moƴƴi, ko julɗo ɗum woni ko feppondiri. Al mu'minul qawi khayrun wa ahabbu ila Allahi min al mu'mini da'if wa fi kullin khayr. Wa fi kullin khayr. Jooni non o karm, ɗo ko añegol wowlugol, maanaa ko innde nden hino añaa, wowlugol, noddirgol ngal ɗo leggal karmu hino añaa. Kono wonaa harma, hino añaa non. Ko waɗi non, sifa ko ngal wonaa siforeede kon, ko julɗo ɓuri feppondirde e ɗin sifaaji. Jooni non, innugol ngal nden ɗon innde, no wayi wano ɗuytangol julɗo on, mankinangol julɗo on. Ko ɗum waɗi si no añaa. Ɗiɗi, Ibnul Qayyim maaki, Arabu ɓen fewndo jaahiliya, heɓe heewno wi'ude ngal ɗo leggal karmu. Fii honɗum? Sabu dimɗe ko woni heɓaade e maggal ko. Inabu, hiɗon anndi ko dimɗe ñaameteeɗe. Si yoori inne zabib, ko dimɗe ñaameteeɗe, tawaaɗe e dimɗe kelɗuɗe e ñaamugol. Jooni non, sabu ɗen ɗon dimɗe ɓe innaynoo ngal karm, maanaa beteejo, tedduɗo. Jooni non kadi hino ɗen dimɗe, hino moƴƴinee e majji, hiɓe moƴƴina immorde e majje beere. Hiɓe moƴƴina e dimɗe inabu ɗen hay tamar. Hino moƴƴi, no newoo ka goɗɗo moƴƴina e muɗum beere. Jooni non fii wota ɓe innu ngal ɗon, fii wota nden ɗon innde tabuto e hoore maggal, yimɓe ɓen jiña ɗum ɗon, yiɗa kadi ko woni iwde e maggal kon fow. Amma dimɗe ɗen ella alaa e mum. Kono si ɗe moƴƴinaama beere, haray ɗum ɗo woni honɗum? Woni ko harmi. Ndo no tawa e hikma nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam haɗi ɗum. Qala rahimahullah, haddathana Adam, qala haddathana Shu'ba an Simak, an Alqama bun Wa'il, an abihi, an nabi, radiyallahu anhu, an nabi sallallahu alaihi wasallam qala, la yaqulanna, wata wi'u dey, ahadukum, goɗɗo e mooɗon, alkarma, nde ɗo innde, maana o wi'a ɗum leggal e inabu ngal. Wa qulu, wi'e, alhabalata, ya'ni al-inaba. Wi'e ngal nde ɗo innde alhabalata, ya'ni al-inaba. Na'am. Qala rahimahullah, babu qawli rajuli wayhak. Babu damal qawli rajuli, wi'ugol gorko on wayhak. Nde ɗo, oɗo kalima. En jantike, en jangi ɓaawo ga, nde goɗɗo innanta e goɗɗo waylak. Nde goɗɗo innanta goɗɗo waylak. No dagi ka dagaaki? Ha? No dagi. Ko waɗi non ko heewi kon, wowluɗo ɗum ɗon on wona asli kalima on, wona asli ma'ana kalima on woni ko faani. Ko heewi kon, a taway ko yurmeende, maa ko rentingol, maa ko annde, o wowliri ɗum. Hina asli ma'ana kalima on woni ko o faandi. Ko ɗum waɗi wi'ugol waylak, wayhak, e ko nanndi hen no dagi. Ko wan non, ko heewi kon ko rentingol, e hulɓingol, e haɗugol wowluɗo ɗum on wowlirta ɗum. Hina fa wondude e faandagol ma'ana asli kalima on. Hein? Na'am. Qala rahimahullah, haddathana Ahmad bin Khalid, qala haddathana Muhammad bin Ishaq, an ammihi Musa bin Yasar, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, marra an-nabiyyu, annabaajo on feƴƴirno, sallallahu alaihi wasallam, bi rajulin, e gorko, yasuugu, tawɗo no soggude, badanatan, ngelooba muuɗum. Badana, no wi'e badana, ngelooba, puccu, nagge, fof no inne badana. Kono ko ɓuri jaalaade kon e wellitiregol badana, ko ngelooba. Ko ɓuri heewde kon kadi ko ɓe innata mba badana, ko si tawi mba fokkintinaama naɓegol hadiye ka Ka'aba. Wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillah. Naam. Tawi goɗɗo no fokkintini ngelooba ka Ka'aba hadiye. Fa qala, Nelaaɗo maaki, irkabuha, waɗɗo mba. Fa qala, gorko on wi, ya Rasulallah, innaha, tabiti mba ɗo, badanatun, ko ngelooba, bi maana wona mba neldeede ka Ka'aba. Fa qala, Nelaaɗo maaki, irkabuha, waɗɗo mba. Qala, gorko on wi, innaha badana. Qala, Nelaaɗo maaki, fi thalisati, ka laawol tammol, aw fi rabi'ati, ma ka laawol nayaɓol, wayhaka, kaawe ma, wayhaka, bone ma, irkabuha, waɗɗo mba. Mahallu shahidi on, Nelaaɗo maaki, wayhak, wayhak. Kono sa taskike yewtere nden ɗo, a taway wona wonde Nelaaɗo tori bone e hoore makko. Nelaaɗo, ɓe waaji mo, ɓe haji mo, ɓe waaji mo. Ɓe yurmaa mo kadi. Jooni yo ɗo ngelooba mba. Huunde waɗaamba. Himo waawnoo mba waɗɗaade. O yaha e hoore mabba no newori. Haa o hewtoya ka o fokkiti ton. Jooni himo ɗowde mba. O yangoo ki yangi ɗon fof. An maaki kaawe ma. Bone ma, ndaari kon ɗa tampinde hoore ma, ndaari kon ɗa sonjude hoore ma. E kadi ɓe wowlanii mo laawol aranol, laawol ɗimmol. Jooni non ko ka tammol maa ka nayaɓol ɓe woli oɗo kadi. Jooni ɓe waɗanii mo fatuwa on, ɓe ɓanginanii mo dagagol waɗɗagol mba hay fii ko mba hadiye. Ko waɗi non ɓe inni mo waɗɗo mba. O inni innaha badana. Ɓe faami, hiɓe anndi, himo anndi, hiɓe faami ko no wiyetee badana. Ɗin ɓe inni mo kadi irkabuha. Tindini honɗum? Tindini waɗɗagol hadiye no dagii. A soodii ɗo oto, hiɗa faalaa mo waɗde waqfu e juulirde, maa e lekkol, maa e markaz. Markaz on ko nganta woni. Daganaaki ma nde ƴawaa ka oto ɗon, yahaa ka oto ɗon haa hewtoyaa ka faalaɗaa mo naɓude ɗon, ƴettaa saabi on e kaydiiji ɗin, jonnaa ɓe faalaɗaa jonnude ɓen. No dagi. Koygol ko yaa ɗaɓɓu ɗo moto ƴawaa e mum, oto on no woni wiide. Maa ko nanndi hen, ko wonaa sonjugol hoore mum. Hino dagi. Hino dagi. Ko woni hannde kadi ɓay a waɗi ngal waqfu, a yeeyataa ngal. Na an jeyi ngal hannde kadi a okkii ngal Allah. A yeeyataa ngal. A okkataa ngal goɗɗo goo. A luwintaa ngal. A ñawlataa ngal. Ngal ronetaake. Si joom mum may, ngal ronetaake. Kono amma yo waɗɗo ngal o naɓa haa o hewtinoya ka o faalaa ngal naɓude, ɗum ɗon en laalaa e muɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, irkabuha. Naam. Qala rahimahullah, babu qawli rajuli, wi'ugol gorko on, ya hanta, ya hanta. Nde neɗɗo innata o kalima ɗo, ya hanta. Oɗo kalima ya hanta, ma ya hana, ko damir ni, maana ko noddaandu ni, no waawi wi'ugol ya haza, ya haza. Imaamu on addi oɗo tarjama ɗo, o addi hadisaaji ɗin senngo ley muɗum, ma asaruuji ɗin, tindingol no dagi wowlugol ɗum. No dagi wowlugol ɗum. Ya hanta, ɗum ɗon ko so tawi ko debbo. Si ko gorko, ya hana. No dagi. Ɗum ɗon no, ko pilaasi ya haza, ya hadihi. Si ko debbo, ya haza. Si ko gorko. Naam. Qala rahimahullah, حدثنا عبد الرحمن بن شريك قال حدثني أبي عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن إبراهيم بن محمد عن عمران بن طلحة عن أمه حمنة بنت جحش رضي الله عنها قالت، oɗo sahaabiyankeejo sonnaajo o maaki, قال النبي، annabaajo on maakuno, صلى الله عليه وسلم، ما هي، ko hombo woni o ya hanata, aw ya hanta? Ya hanta, ay ya hazihi. Nde woni mahallu shahid o. Nelaaɗo maaki, ya hanta. Ko hombo woni oɗo? Nelaaɗo no landaade Hamnata binti Jahsh. Hein? Iɓe landaade, iɓe sappaade goɗɗo, ma hiya? Ko hombo woni ka o? Ya hanta, ay ya hazihi, ko an yo o. نعم. قال رحمه الله: حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن حبيب بن ثعبان الأسدي. Oɗo wi: رأيت, mi yi'i, عمارا صلى المكتوبة, o juuli julde faridda nden, ɓaawo o salmini, ثم قال, refti o innani, لرجل, gorko, إلى جنبه, wonɗo takko makko, ya hana, ya hana. Ɗo ko fi, ko siko gorko. Siko debbo, ya hanta, siko gorko, ya hana. Ɗo ko maani lugha ni ɗo. On karamokooɓe no yeddondiri o lugha, hana ka haala, hara ko ka heɓori, hara ka ko wahayu iwruɗo ka Allah tabaraka wa ta'ala. Na fi Qur'aana e hadiise wona woleede. Ko haala kan tigi, lugha on tigi. Hara ko ko jippi iwri ka Allah, kaa ko ko yimɓe ɓe waɗi ijtihaad kereyi. Ko haala feere. ثم قام, refti kanko Ammar bun Yasir o immi. Ana o wiyani gorko wonɗo takko makko, ya hana, ay ya haada, ya haada, ko an yo o. Ha say mo noddude mo. Hein? ثم قام, refti o immi, kanko Ammar. Maana no wa say o noddi gorko yo immo ɓe yaha. O wi mo, ya hana. قال رحمه الله: حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن إبراهيم بن ميسرة عن عمرو بن السريد عن أبيه قال, o wi, أردفني, bakuno lan, النبي, annabaajo on, صلى الله عليه وسلم, maana ka mbaɗɗatewa maɓɓe. فقال, ɓe maaki, هل معك, taw si no wondi e maaɗa, من شعر أمية بن أبي الصلت. هل معك, taw si no wondi e ma, maana taw si ɗa hunji, من شعر, immorde e gimɗi Umayyata bun Abi Salt. Oɗo neɗɗo wi'eteeɗo ni, Umayya ko innde makko, bun Abi Salt. Ko neɗɗo lollirnooɗo gimɗi, gimɗi marnooɗi kadi hikamuuji moolanaaɗi ka jaahiliya. Oɗo o silmaano, kono himo yewtaynoo yewtereeji hawrondirɗi e yewtereeji sariya. Ko moolana, mo yewtaynoo fii malaa'ika, no inna oɗo ka fewndo jaahiliya, kanko o ɓattanooki yargol beere. O rewaano kadi sanamu. O jaɓaano yarde beere, o jaɓaali ɓattaade rewgol sanamu. Kono e hoore ɗum ɗon fow, Allah tabaaraka wa taala hawrindinaali mo e silmugol. Allahu tabaaraka wa taala hawrindinaali mo e silmugol. Mo inna himo janngaynoo defte yawtuɗe ɗen, wano Injiila e Tawraat. Himo anndi kadi fii annabaajo sakkitoyteeɗo neleede on, kono ndaaren kadi nambara yiɗugol geɓal. Nambara yiɗugol geɓal. Haa o tanƴinii wonde ko kanko wonata on annabaajo. Ɗum ɗon sakkii mo ɓaawo Nelaaɗo neleede e silmugol fes. O tanƴinii ɓay himo waawi haala. Ko o kaari, ko o kaari, himo anndi histoire ko feƴƴi. O tanƴinii ko kanko wonata annabaajo sakkitoteeɗo neleede on. Kadi himo, o yaraali beere, o rewaali sanamu. Boneeji ñidduɗi ɗin fof himo woɗɗitii. Kono o jaɓaali tawhiid. Tawi noon wonaa accugol sirku tun woni muhimmu. Ko faman yakfur bi taaguuti wa yu'min billah. Mo hawtindiri accugol tawhiidi e sirku, nafay mo? Nafataa mo. No wayo mo hawtindiri gollugol tawhiidi e sirku. Mo acci tawhiidi e sirku, accidi ɗiɗi fow majji, no wayo mo hawtindiri tawhiidi e sirku golli. Nafataa ma. Zan kene yiɗugol geɓal, yiɗugol innde, yiɗugol ko nanndi hen, halkay neɗɗanke, wal iyadu billah. Mo marno non gimɗi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no heɗitotonoo ɗi. Ko ɗum waɗi ɓe lanndii oo ɗoo sahaabaajo, "Hal ma'aka min shi'ri Umayyata bun Abi Salt?" Kanko sahaabaajo on o maaki, Amru, ko honno, ben Amru bun Sari, o inni, "Na'am." Qultu, wi'mi, "Na'am." Fa anshattuhu, yimanmi Nelaaɗo baytan gimol. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, "Hii, ay zidni, hii, bi maana ɓeydu." Hatta anshattuhu, haa yimanmi Nelaaɗo mi'ata baytin, gimɗi 100. Kala nde yimmi gimol, Nelaaɗo maaka, "Hii," bi maana ɓeydu. Mi yima konngol kadi, ɓe maaka ɓeydu. Mi yima konngol kadi, ɓe maaka ɓeydu. Haa woni gimɗi 100 hiɓe heɗitaade. Idan, ɗum ɗo tindini no jantorɗen e tarjama mo attiɗen janngude on, dagagol heɗitagol e janngugol, e jannugol gimɗi wonduɗi e hikma, gimɗi wonduɗi e faa'ida. Hino dagii. Oo ɗoo ko tawaaɗo min su'araa'il jaahiliyyiin. Salan ko ɗum waɗi si tawi wano, masalan, wano duɗe njane ɗen ka meɗen, masalan, wano ɗe defte tawɗe no mofti su'araa'ul jaahiliyyiin, masalan, wano ko wiyata kon sittu su'ara, wano hay ko heewi e gimɗi Maqamatul Hariri e ko nanndi hen, no mofti ash'ar jaahiliyyiin. Kono duɗe njane ɗen ka meɗen, ɗen defte ko janngeteeɗe. Ɗen defte ko janngeteeɗe. Naam. Kadi ɗe mari hikmaaji moolanaaɗi. Kadi eltanay neɗɗanke luga, faamugol makko luga. Ede mo janngiiɗe haray laawol hentinanike mo fii luga. Naam. Qala rahimahullah, babu qawli rajuli inni kaslan. Nde neɗɗo innata, "Miɗo aami," ma "Miɗo ronki," ma ko nanndi hen. Qala rahimahullah, haddathana Muhammad bun Bashar, qala haddathana Abu Dawud, qala haddathana Shu'ba, an Yazid bun Khumayr, qala sami'tu Abdallah bun Abi Musa qal, qalat Aisha, Neene Aisha maaki, "La tada', wota accutu, qiyamal layli, waɗugol qiyamul layli, immagol jemma naafa. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana, ɓe laatino, la yadharu, ɓe accata qiyamul layl. Wa kana, ɓe laatino, idha marida, si ɓe nawni, aw kasila, ma ɓe aami, ɗum woni ɓe ronki, salla, ɓe juula, qa'idan, ko ɓe jooɗiiɓe." Qala rahimahullah, babu man ta'awwadha min al-kasali, hattinen ɗon. Qala haddathana Khalid bun Makhlad, qala haddathana Sulaiman bun Bilal, qala haddathani Amr bun Abi Amr, qala, o wi, sami'tu Anas bun Malik radiyallahu anhu yaqul, kana an-nabiyyu, laatino annabaajo on sallallahu alaihi wasallam, yukthiru, ɓe ɗuɗɗinayno, an yaqula, nde ɓe wi'a, "Allahumma inni a'udhu bika min al-hamm." Allah, mi mooloriima immorde e maapaare. Maapaare nde ko ɗum wiyetee sunnu wonki, e ɓitteendi wonki, wal hazani, e sunaare nde, wal ajzi, e ronkere nde, wal kasali, e ngaameelo ngo, wal jubuni, e kulol reedu ngu, wal bukhli, e nguddan ɗan, wa dada'i dayni, e teddireede ñamaande, ñawlagol ñamaande nde waawataa yoɓude, wa ghalabati rijal, e foolugol worɓe ɓe, e foolugol worɓe ɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no moolorayno ɗum ɗo. Idan kasal, ko wiyetee kasal, ko ngaameelo. Ngaameelo, ajz e kasal hiɗi ɓattondiri. Kono ajz ko accugol gollugol golle fii waawataa ɗe gollude. Kasal ko accugol gollugol golle fii puyndan. No waawi gollude golle ɗen, saatooɗe ɗon, haamooɗe ɗon, ngaameelo sakkoo ɗum e gollugol ɗe. Ɗum ko kasal. Amma ajz ko tawde waawataa golle ɗen. No faalaa hoorude kono no nawni. No faalaa janngude kono waawataa, no nawni. No faalaa ittude sadaka kono maraa ko ittiree sadaka. No faalaa yahude hajju, maraa ko yaaree hajju. Ɗum ko ajis, ɗum ko ronkere. Ɗum ɗon no feƴƴitaaga neɗɗanke. Amma kasal, ngaameelo sakko ɗum e mum. No waawi, no faalaa ittude, no faalaa, ko nanndi hen? No faalaa njulotaako. Wonaa wonde waawata, naa wonde maraa ko njulora. Remata, janngata, hara ko ngaameelo sakkii ɗum e muuɗum. Ɗum ɗon ko huunde bonde, ko huunde nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam laatinoo, hiɓe mooloraynoo Allah tabaraka wa ta'ala. Idan neɗɗanke on no haani rentaade e muuɗum, hattirde e rentagol. Neɗɗanke no haani wonde softuɗo, darantooɗo golle e mbere ko waawi ko. Idan, amma oɗo hadis sakkitoɗo, eɗon anndi fii makko, en janngi fii, en janngi mo, en janngitike, ko tawa ɗum e du'aaji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɗi ɓe mooloraynoo Allahu tabaraka wa ta'ala, ara en hattinay ɗon. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.